jokkito ya portare ko defata supu kay ɗum ɗon kam mi waawi en plus min komi poɗɗo janngoyde jooni ɗum ko haal ramata aɗa andi ko kalanta maɗa wona ɗum ɗo ɗiɗo kayeji tan woni jangde nde waño ko hen jeeya sabu hande ka debbo a yonti ka reseteɗo anani ko kalmi ko kala nde desireɗa na yeehe wiyete ko yumma ko waɗi taw noon komi kallo ha tamtu jaggo kudditino waaro jokkito ya portare eyi ko woni kalde ses ko mba haldu ses ayo hakkude janggoy wanni ko saɗe ɗum a wawa hen haldu ses ayo kala no way ko an waɗi mo noon wona nani ko kalmi wa aleykum salam wa rahmatullah i yam mbaɗɗa a seydi mbaɗo en ceeli a seydi jam tan ceeli ano wayrani ceeli yilaar mawɗo an no yimmaɓe eɓe jam ande de dañi kon yongol noon tawi mum de ono reñi ni mi sohlani ɗum reñi hakkude men o goni sohli ko yande hawre tellade yaadum ni si jooɗode min jooɗo an no mbaɗɗa tampel haaji ɗiso haaji ɗiso ay sirji awaɗo kaw wewnima noon assalamu aleykum assalamu aleykum وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. أرسل. ما شاء الله. جمال ما صار. بدون تنبه. يا ونتو. am gonɗa ɗum min kono taw e ko gonnomi tan woni ma joni en ɗon wawa taɓude peinture kono ha joni a waylani jaɓɓal aɗa no kama mawni anda foti nadde hoɗande te ko ɓuri fulɓinade ko an ka bajjo funnaange hirnaange rewol kala momin mbaɗi yakara so wona e maɗa joni noon aɗan tan yaaha min ganda ko gonɗa e dow mum kono ko jiimi ɗo ko mbaɗata ɗo ko wawa jogade min ɓen ko an tan min jaafo caggal Allah min ngala goɗɗo ko an tan joni noon mbaɗ feere han kandi mbayla méthode minen min namtono gorko goto wiye Mamoudou Hammadou Dé mi wooti moye wuro he kono alay gal min mbiyetemi ko Serif Diallo jarri oɗo ko Muhtare Dé ɓiyi ko woni ɗo ɓi holo Mahamoudou ɓi Mamoudou eyyi ɓiyi ko woni ɗo on duuɓi nawgas hannde koye ladde nde wonno arti noon ɗe balɗe kaw yiilaji jibinawal min namini noon e legal ngal min mbiya ko ɗo min gara min keɓɗo ko laaɓamen ɓi Mamoudou mbiɗa haalama noon ko ɓurani ɓe gandal mbatta hakkille no feewi hoore ma yaha arta fof noon ɓiɗɗo ko deyete ko min wimama bisimilla ma a jangoy ramata nani ko kalmi ko sa rewi haala bamma noon haydara ko nafata ka debbo ka deseteɗo jangde nde ko hen kono waño ko hen anani ko kalmi ko pour mo acci métier o yaami mboɗo e goɗɗum min ala ko mbawmi sowona métier o ɗo neɗɗo ka ala ko mbawmi quoi sérieusement wawa wadde kon détail mais on métier eyi pasnani jani bam jangoy eyi ɓiɗɗo ko bamuma duwa bamal wonde ɗi jom taw gonta hakkilo kalantumami etta hakkilo kalantumami ko mi wayli nene man ɓe salmini mi salminama fi yara min mbaydiri ɗum kaw eyi no mbaydiri a wayli galle mi ala tan kawoya kono wona an joni mais hannde komi garno piiɗi ñallude mais nderim koye lawol taw dañi commande pour mi wadde kiiɗo te jomum koko yaha France ko yiɗɗum nowɗude quoi te ko pentirta eko pentirem jomum jiɗi démarche on sur leɗɗi mbaɗnon préparé
ka waddo rek ma muji de man fo ya ko andi min dum do sa foti kam wona raw tafi kartu ngaji dum ma fena den tafi wona tafi pek na ya afata ngotoda oui comme gar non pour ñambi mais mi defti farañi ngotoda supu kanjo ande fara ngotoda aw ala wadde salmini nenema inshallah salmina mo no fe yerwa no nyallude joni noon min jiɗi no min keɓirima walla saɗa andu to woni kalnamin kadi kon gaccat ɗo numéro téléphone o nde allah hollondirimi e makko fof mi hokkama a jogui de windam no numéro totta Mami, Rugi ari. Rugi, minggir mau. Min buna. Ayo min buna. Anja hari ini atta Rugi. Ayo min buna. Sabar, silakan. Sabar ya. Sabar alhamdulillah. Mami. Ayo bebe mapo diti Mami mangke. Min buri. moi aussi Ça va? bisimilla Miyoni. mbara tampani Non, non, tampani sana yonde. wallahi min ɓuuri yewnimde Wow. Allez. Mana minta ada? Non, t'as là, elle est peut-être à la ça. Oui. Non. Mashallah. Ouais. Agnantimo. Merci. Mashallah. Merci. Il faut que minje wala holte. Quran? Non. Welan hay welan. Adi odde adjer hunde fo. Ite leydi kunde kay. Merci. Mashallah. Merci. Jin ko yalla rokka mum tan. Allah walla mi aramo tan mi dañi ko jibmi ko. Parce que la handi hen al tampiam boy. Très sérieux no wana chaande. Wana be dalen fleur comme ça billahi. Le di ma bu tembi ma. Ɗum de ma wela. Wala. mbar ko jiiloynoɗa ko allah newni ɗum de Plus ou moins rek. Mami yimbe ko bitriya wuci. J'ai perdu 23 millions. wa 23 ni o Mais ko haydara. e kono allah ko moƴƴo ɓaade arde cellal tan ce qui est l'essentiel rugi ko woni ko gonduɗa yimɓe wona joni mbinoɗa 23 millions wona haydara joni aɗa waɗi absenté wu Non, wana haydara mami. e joni noon ko woni Ay xande ne jippim aéroport nde ala salle d'accueil patient uji jarnom ɗi fof go fof yumu ay ɗum jaɓɓade et moi mami et moi mais rugi wona a tawi komi bondiɗo comcam mbeɗe para fat mbeɗe nodda chauffeur o pour mi ara aéroport mais no telliɗa nde nodduɗa kam mbiɗa kam mi yettima mbi meɗen e lawol mbiɗa c'est pas la peine woto mi tampu aɗan ara ko ɗum haadi kam arde T'inquiète. Je parlais pour parler rek. Kon ande ande yoni kam nena yoni kam baba. Dulum boy, effectivement. Oui, Amin. Amin her. Neno mi. Yimɓe tan mi wantoma jaɓe. Ceerno ma, nene ma, e giɗo ma. Mais c'est sérieux en ça deux mille laaɓe jaɓat quoi. Mi heɓa mbe jogui surprise goto pour an. Arrête. Aci mi yimma ha boy. Aci mi yima? Nanti kamu udah weli koi.
Encore. Vraiment welcome. Boy, xëy ay boy. Mu jeet. Mami. Mami. Mako ka dako nemi kam no feewi. Mbawa pan bébé dina bono tekkam de donat. I alay sag wona onon kon funeɓe hankadi noon. I Dam jowe may wàññee sax. d'accord. Bébé di. Oui. Nen, ça va? Una jalan ñan. Jalan ñoloy mais comme dañ commande bitu dem join quoi pour une fionu. Nen. Kaw min salmin ma non. Ayi kawma. Nen mi kawam. Nen. Kawam net moj nen. Eyi. Kawam min moj nen. Ana min jewti. Alhamdulillah. Wal ngam get kew. Esa. Inshallah mo moccen hakkili quoi. Ɗum de sa waɗi ɗum ma wat ko welatami de. Sa waɗi ɗum ma wat ko welatami no feewi. Sabu kawma kala ko haalanma windu ko deftere. Te kala saɗa heɗo ko haalata ma yi hen nafoore mere. Kawma ko moƴƴo. Kawma ko jontaɗo. Kawma ne horsinimi ha ala ko foti. Min ceylagal mon ne welami no feewi. Feñi hande ma. Ira ko jontaɗo wonno. Ko yondano ko puccu wadogde ɗum. Hmm. E mboɗo yiɗi kala ko haalanma kala ko wima yawat ɗoftoɗamo sabu kala ko wima rek ina moƴƴi. Ala problème. Nen. Ɗum ɗo son taƴi andu tan. Ngon ɗo tisi goto woni mi fewnude ni. Jomo aɗani rosa Nen. mine yajere de Anda leli yajjerde. kacitani ndi ñalli Yante. jinmi noon ko kalnami ko jiɗɗa wattade mi defanma hande Ah, min est ce que jiɗimi ko wattade ma waw ɗum debbo an. kaltan mi tan An jiɗimi salade e fiiri. wadde jokki ko mananɗa min mi yeehi Ah, kono min kadi sax min atti dama ngana so pari mo ɓurɗo maɗen ha. bébé di ko ɗo tolliɗa sagginani ha joni Aɗa andi min sam defere mi yeftanno de min mbeɗa yaw deftude. min wona ɗum ni mbimi an mi wayri nande aɗa haala galle mum mi wayri nande aɗa nelda Mbeɗa neldude. aɗa nedda koye message koye portable am aranno Eyyi ko gon min joni kam mbaɗa branché. ah bon Ligui joni kam mbaɗa branché. portable wonde ko yodde ni Ayi. c'est très joli eyyi joni so ɗum ɗon yawti jiɗmi ko mbaɗa feere jaaha galleji mum ene moƴƴi kono noon armi haalanma bébé di neɗɗo ala so wona jinnaɗo mum nani neɗɗo aɗa woni ɓiɗɗo aɗa liggo wat feere ko dañɗa hayso ko mbuuɗu yo jinnaɗo ma dañ hen gueɗal mum sabu jinnaɗo ko hayre de sa yene mum gañoto so yene ma gañoto te kadi haade ma andude jinnaɗo ma no wayi e ɓiɗɗo ni rumtoma yo leer yalta aduna wadde nde kala ko mbawɗa wadde e aduna ma wat feere badda hen jinnaɓe ma a faami ko ɗum nafanma anani ka moƴƴo noon ka bebbe on kono noon mbeɗa yiɗi saaha fof jaaha toon jirɗoɗaɓe ñande fof mbiyata kam ko hande janggo anani mais d' accord wadde ne minen jettoyo nder Ok. haɗa julde yontude Mami.
Wala hajo aran hamber heno. Kon ka vrai client. Téléphone am. Ay yide mi yejiti won mo ko ko yodi. On no jona aran be branché ndon mo. Mi yejite. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ayo. Sawa? Atin. Jawon to? Golle de? Baddo. De. Atin. Jawon to? Bismillah. Badon tampe. Mashallah. Jawon ni ga. Wadda tampe? Janta. Asil. Mashallah. Mawdu malla juna la wure. Deela. Ñaldi de certi. Koyde ngaratnomi de. E koyde ngarmi hande de. Ene certi de. Ni mbar jam. Jam bol. Ñala mi kala keddo. Dumun nane bennido. Waji goto ne ari galla. Ne arde suku gorko. Be mbi wonde ko an be jidi yide. Ne ebi be cukli yide banu fewi ne kay. Mi andinibe non. Ada ne leydi he. Kono alay galle. Kono non waajo de holliri ko wonde baadiraado mo yaadi o ko biye Biye. an To wona to har ma tengel. kono non deha duuɓi noogaasi jeegom ɓennu rewɓe ɗiɗo meeɗi arde to am on ngariino on ngarti ko mbimi on ko noon iwata on naatiri no mbarodi ladde ma on jaltir no mbaalu toɓaam ɗum ko mbimi on ko mboɗo sikki naataane koye mon ma taw An pati an nata pula. An mi sikki an nata pula. Ko mbimami ko ɗum ɗo woni ko woodi. wonaa kanko noon An mati somo waɗa hunde. Omo nodduma darata taweɗa. mi darotaa ko kono sooyo waɗi o waɗi sooyo waɗaani o waɗaani Iska da labaru. cer vous commencez à me taper sur les nerfs mumme boowal Mbiɗa haalama noon kono huɗani ɓe ganda. Mbatta hakkille no feewi hoore ma. Yaha arta fof noon ɓiɗɗo ko deyete ko min wimama. so yettama de nawon yettode nde alle ko padda boowal A haali gon. On kay mi fergitan ɗum o kañum fergitin.